weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to fonde sammali jeeriyela bamamɓe woddoro sadela gijilona ali wuri keɗele dondu a nima kundela worgo kundela rewo kon waktu yoni ha to tiggere sire kame tiggere yene e nder galle Mikailu Ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal koɗo tedduɗo tijjenoɗo e nder leydi ndi woni roi Mohammed VI mo leydi Maroc ɗum ko hanki haytini jillu mum waktuji daɓɓi caggal nde cafro ɗum holliri wonande ne jogui mabɓo wawata ɗannade to leydi Mauritanie ko fate banggue sumgoji conseil régional leydi ndi ne wonde local batu jagorɗe hanki holliri happo ko sappo e tati lewru men a 2023 to leydi Mauritanie udditi hanki ko fate banggue ñalɗi pine soninkoɓe tawtorama ɗum hoorejo leydi Mauritanie to leydi Mali Chokela Kogala Mayga ko hoorejo jagorɗe a leydi ndi dawani hande to Wagadugu lamorgo leydi Burkina Faso gam ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe e tawtorede udditgol fees bakko mo ganduɗa woni koɗo teddiniraɗo ko leydi Mali kabruji men manawen ha to Guinée Conakry Côte d'Ivoire Burkina Faso Tunisie ha to Ghana kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena bandiraɓe fulɓe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe afrique naɓe musidɓe gambinaɓe no didorno ko soynetno to sami hocce ko ɗannentino leydi e leydi Allah addini on ha e nder cuuɗi moɗon meta Adama Balde guiɗo fulɓe kala ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Balde ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement omo andina dendagal kiɗeneɓe makko e yimɓe makko e yaadiɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Gambie to nokku biteɗo Serekunda waɗɗani Serekunda e leegal bitegal nema kunku Sara Juma alkali kala mo namdiɗa galle maître Adama Balde ma adde ha jettoɗa maître Adama Balde nde safarafiji kewɗi ɗi jiida cirola rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ustoraɓe gorako e yaɓo yitade koye mumen maître Adama Balde ne yaara ɓen worɓe ɓe arsigaji men kippi ɗaɓɓoɓe kayitaji yiɗɓe visa ji yewoɓe embauche ƴeewoɓe nationalité kala sa jokkodiri e maître Adama Balde joni mbiya alhamdulillah maître Adama Balde ne yawno ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabruji maître Adama Balde ko moƴƴuɗo longala joguiɗo ɓayre mum ha timmi ene loota ɓayre fannuji kala maître Adama Balde ko pirowo koyɗi bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko woni nder ma ha mbiya yoni maître Adama Balde caggal nde waɗi tour e nder leydi Sénégal e oɗo saaha joni mo tawi to leydi Gambie mbiɗen to Serekunda e leegal ne wiye e nema kunku Sara Juma alkali kala jiɗɗo jokkodirde e maître Adama Balde so leydi Gambie mbatta ko 00 220 529 50 09 walla mbaɗa 00 220 265 27 71 so tawi ko yiɗɓe jokkodirde e maître Adama Balde to banggue WhatsApp ko numéro uji makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 454 27 09 walla mbaɗa 00 221 77 940 973 83 maître Adama Balde ne wiya dendagal yiɗɓe mum yaadiɓe mum ne mbaɗata abonné chaîne makko YouTube e hello makko Facebook o mbaɗa ko maître Adama Balde jengueden Fuladu ma yi toon gueɗe payjude nde waɗata maître Adama Balde mbadden danɗo faade makko musidɓe tedduɓe funnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwruken to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma
gorel teya ko hakono hako wargani ay tade hen ko jamireɗa mbaɗa hen ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa. an jogiiɗo AVC jogii cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɗaɗi cukkiɗi jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa. an neɗɗo tuƴiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama ngam koyɗe musoje koppi musoji dadorde musore sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi hebde tongoje gorel teya walla site mabɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa ñabboji ɗiɓe janti toon kala so tawi wondi heena jokkodira e tongoje gorel teya. so tawi ko tongoje gorel teya gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13 walla so tawi gonɗa koto Guriki jokkodirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto Bonji gonɗa jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya hewɓe cettima dañi hen jaam caf ciggam nangue wolgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e ɓamtare ciggam nangue wolgue diaw ne jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui équipe moƴƴo timmuɗo keblaɗo taw ko heblo moƴƴo toon to leydi Turki. ciggam nangue wolgue diaw e gardegol Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui ponoje moƴƴe ɗe marqué Allemagne kono ne kadi aɓe jogui batiraji moƴƴi ɗi marqué Turki woni ɗum ko panneau solaire aji moƴƴi kono ne kadi batiraji moƴƴi an joguiɗo forage walla woyndu walla e galle ma so tawi jiɗɗa ko installation moƴƴo aɓe jogui équipe kame kaɓirɗe mabɓe timmude kala sa noddiɓe ɓe gara ɓe mbaɗanma installation moƴƴo ɗen ponoje moƴƴe ɗin batiraji moƴƴi ne wonde frigoji moƴƴi téléji moƴƴi lampaji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi kala mum sa jokkodire ciggam nangue wolgue diaw ma heɓen ko laaɓi. ciggam nangue wolgue diaw hayso tawi woni woynduma ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam timmuɗama. ciggam nangue wolgue diaw ene hooli kaɓirɗe mum kala so tawi on jokkodiri on kaldi ha won nandiri ɓe garat ɓe mbaɗanma installation kamɓe jeeyi kaɓirɗe mabɓe e golle mabɓe kala an jeeyi poos maɗa. so tawi yeehi ha weltima on saaha noona duña jinggo e poos ngam yebde ciggam nangue wolgue diawa. ciggam nangue wolgue diaw ko équipe dariɗo mo faltaki Mauritanie Sénégal Mali Gambie kala hen ɗo gonɗona sonnoddi ciggam nangue wolgue diam ma notto moɗona. sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wolgue diaw mbatta ko 00221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla jokkodira e numéro leydi Mauritanie 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wolgue diaw e jeese meɗena kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase tati colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sor Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no mbirunoɗen gardidi kabruji men wonande jillu Ruwa Maroc Mohamed Sis tijjanongo kikiɗe hanki o
e nder Dakar lamurgo leydi Sénégal ngam ɓeydude jokkodiral hakkunde Raba kame Dakar e gueɗe dendade hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala koye nder waktuji dabɓi wonande jagorɗo galle lamurgo ngo leydi Maroc on sakti on ɓattake holliti wonande huwa o haytini ɗannugal mum faade toon to leydi Sénégal taw jeeyi sababu ko docteur makko hollirde wonande mabɓo ngo o jogui ngo o foti tan ko foftade o wawata wadde jillu ni ɗanle makko kono ala kala dat keso gandaɗo hena batu jagorde hanki hoorejo leydi ndi Sénégal message makko walla mbiyen ɓattake makko faade Issa yankoɓe taweteɓe nder leydi ndi Sénégal fuɗɗiɓe korka mumen ɗum ko gila ñalawma alarba o fuɗɗiɓe korka mumen taw ganduɗa ko korka mabɓe fuɗɗi ka ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi mardi gara mabɓe kanko mawɗo leydi Sénégal o duwanima mabɓe nde ɓe timminta ɗum jaam e cellale kisala koye on batu jagorɗo e keddotoɗen waɗi hanki toɗɗale kame yogay wayloji gonnoɗo jagorɗo taaridi woni Abdou Karim Sall mo ganduɗa lomtino ɗum ko Aliou Ndoye on jagorɗo awo watta jagorɗo taaridi kanko on Abdou Karim Sall hanki mawɗo ndi toɗɗimamomo o woni directeur ARTP wo lomti ko Abdouli on nodditama e gollorgal gongala leydi Sénégal ne jogui miijo sodde kaɓirɗe timmude taw kadi ko gembude ha ɓeydo sirde ha ɓeydo sembolinde koninkoɓe leydi mum Sénégal woni équipement militaire ɗum nen ko caggal jillo jagorɗo affaire étranger walla men jagorɗo konu mo leydi France jillu makko e nder leydi Sénégal ɗo sa Sénégal ne jogui miijo wonande tekkinde nden kay kisal leydi mum ha tenti kadi keeri mum ɗum noon ɗamini ko sodde kaɓirɗe e laamu leydi France to Kolda hôpital régional mo Kolda ɗo sa caɗele teskade mantiniɗe toon koko fate banggue ophtalmologie ne manki toon no fewi taw ko hettuɓe oɗon fannu wonande syndicat ji hôpital o kolliti ko seeɗa woni toon ko ran fodde jonte ɗiɗi a wawata yide docteur kettuɗoy fannu on woni guite ngam safara aɗa ara ɓittodire gila subaka ha nangue muta tawa yiyani cafrowo ɗum noon ne ngakki toon no fewi tene ɓe erima wonande laamu ngu nde wawata walludeɓe beele ɓe daña docteur eɓe safroɓe ko fate banggue guite ha ɓuura yuɓɓude meftande to banggue dawrugol mam jegui Diop Fall wonande directrice gardiɗo ko fate banggue promotion fodde sukaɓe nder leydi Sénégal wo arti e haalande makko holliti tugganma tan ɗiɗi avril 2022 gila avril 2012 horeji leydi Sénégal Macky Sall ƴetti lefol laamu leydi ndi ha yettiɗo ɗo jaraten sa yirli guitema kala e banggueji a laari ko golli ko tan ɗum ne yona wonande ɗowdemo artirdemo e lefol laamu 2024 on bila tan yoni haala yoni golle yoni kala ko ene waɗe ngam 2024 artirdemo walla mbiyen ɗowtudemo e gardidi leydi ndi Sénégal sitina sarɗiyankoɓe woni diɗɗal yeewi askan wi koɓe jinno wadde hande o ɗo yeeso suudu sarɗiyeji nde leydi Sénégal wonande préfet mo Dakar haɗi oɗon sitina kono noon ɓe kolliti conférence mabɓe ko yiddeɓe ko ɓuuri yawde yaccade wonande sarɗiyankoɓe mabɓe ɗiɗo piira taw ko yaadiɓe wonande yeewi askan wi nangganoɓe woni Massata Samb kame Mamadou Nia ɓe ganduɗa finoɓe toon sarɗiyanke Aminata ha ganduɗa wattiɗi toon to hôpital wonande ɓen nanggaɓe nde ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade jambareɓe tatto Sénégal naɓe koninkoɓe ɓe hinde laafaji mbulaji tawetenoɓe toon to leydi Mali yanoɓe oydoyade sara wuuro witengo suga biya taw kadi ganduɗa koye sara sévaré koye goɗon lawol woɗɗani Bandiagara ɗum noon haala mum ne jokki leydi Sénégal ngam ɓen dawriyankoɓe ene jokki duwanade ɓen baroɗe teddugal ɗe leydi Sénégal ha tenti noon ambassadeur mo leydi France taweteɗo ene ambassadeur mo leydi Amérique taweteɗo nder leydi Sénégal ne duwono ɗen baroɗe kadi ne souhaite ko fate banggue ɓeydude nden ka e kisala ha ɓuura tekkude kikiɗe hanki o ko camion mo hinde berlier
kam acciti lawol mum ɗum ko caggal nde ponoji mum ɗiɗi pusi ɗum nana waɗɗani Parcelles Assainies VDN 3 taw kadi ko yaltude pont mo Cambérène taw waɗɗani mausolée wonande Seydina Issa Ruhullahi waɗi noon neɗɗo goto wasen fittandu mum taw koye on wo sokki kanko on chauffeur camion nanggama o saaha omo tawe e juuɗe jeheten ko toon to Madina Gounass wonande Daka Madina Gounass ɓattima no feewi ɓen tambiɓe ko fate banggue ndiyam diƴƴe jarateɗe jilloyima toon to wuuro teddungo Madina Gounass ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samba Lo de jillu mabɓe ɗo e nde wurtudungo Madina Gounass ngam yurda ɗin forage uji tawteɗe nde wuuro ngo nonne kadi ɗi forage uji taweteɗo to Daka mo Madina Gounass e oɗo ñalawma altine ɓe ngari ɗo e wurtudungo Madina Gounass ɓe majjino ngo wadde ngam yurtade golle ɗe holfiri e holno goniri koye tawtorede on no ganduɗa ko secrétaire général ASIFOR mo Madina Gounass Siraji Talla. eɗen jetta aussi OFOR gartiɗo maɓɓe o Amadou Ndiaye eɗen jettaɓe no feewi darde maɓɓe e wallude wuuro ngo no heɓiri ndiyam dari hen no feewi eɗen jettaɓe eɗen jetta Allah en laaɗum eɗen jettaɓe no feewi saabu ko mbaɗata ko wona e webde kala e saaha nde Daka fani foof e mbaɗ délégation mabɓe gummo guila Dakar ɓe gara ɓe joddo en ɓe jewtude men ɓe gonde men e terrain o ɓe daara ko foti fewnitede ko foti waɗede fof ɓe mbaɗa hen ɗum noon eɗen jettaɓe no feewi hande woni koyɗe mabɓe ko arde wadde darde situation ndiyam forage uji ndiyam e haade Daka o yettade min garde mbaɗi visité forage uji gonɗiɗo e wuuro ɗi foof alhamdulillah rabbil alamin eɗen joguino forage uji joguinoɗo panuji kono ɓe darima hen ha hande panuji nana pewnte so Allah o jaaɓi joni joni ndiyam wattat dogde kadi no hani Daka yi ko joɗere so Allahu lamɗo jaaɓi ko 4 mars hitaɗe ujunaje ɗiɗi e nogas tati ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu diinema. Amadou Samba Lo eɗen mbiya tan Daka Madina Gounass yettima nayi fandu so jomiraɗo haaji yo jomiraɗo rokken enen kala tawtorede jaam e cellale kissala sen giwi to Madina Gounass paɗin ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kébé Amadou Ishaga Kébé hol kabaruji garanɗen toon to Ziguinchor ko taari ɗum kala kikiɗe hande o assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sar Ablaye Sar asalmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e radio Zig FM gareten ko correspondant men jannoɗo to e église eɗen gandi kamɓe chrétien ɓe puɗɗima holɗum korka mabɓe balɗe 50 nde ɓe puɗɗima korka mabɓe balɗe 50 eɗen gandi kanko nde o yihi o namdi labbe Augustin Diatta holko no korka ka wayata o wi korka ka dey ko balɗe 50 kono no o wi alarba e aljuma ñametake tew o wi ndiyam noon neɗɗo ne wawi yarde o wi ñamde nde ne kadi so jomum dañama yo ustu ñamde nde so tawi mbaɗanɗa ko libar ya wattu wadde guenewal libar so kilo mbattata ñamde ko libar hirande e bottari o namdima to banggal liɗɗi o wi ɗum kam bonnata korka mabɓe ñalawma ñamde ɗum yerde nde kadi bonnata korka mabɓe o wimo joni noon wondude e debbo o wi ɗum fof bonnata korka ka o wi ina wayno tan ko ɓuuri hen teskede e korka mabɓe ka ko yurmade miskineɓe e hebbinde sadakiji ɗum woni korka mabɓe wone mabɓe noon o wi no koora samedi e dimanche ñamata jarata ha no korka julɓe ɓe wayata ni ko heddi ko noon koorata o wi honde korka mabɓe ka fuɗɗoto o wi korka fuɗɗoto ko minuit jamma holde ka gasata o wi ka gasata ko 8 heures jamma kadi ka wawata gasde so wona ngara to église woni messe ha nde yamirore kanko oɗo gardiɗo ɗo no labbe o yamira bisimillahi jare nde puɗɗon yarde wona no korkaji min ni so ɗum mitima ɗon jehen toto e linkin ina wayno kamɓe de ɓe kolliti wonɓe toon holɗum ganoye en ɓe arɓe toon ɓe eɓe gona hande 1,100 neɗɗo koye awoɓe goni kamɓe ganoye en ɓe no ɓe kolliti wondeɓe ɗon nde eɓe daña caɗele to e Guinée Bissau soɓe jeehi haɓe jawti kerol Sénégal ɓe naati e Guinée Bissau ina wayno goto maɓɓe foof so tawi laamu jaggama namdete ko 1,100,000 yoyo kamɓe no ɓe kolliti koye e Sénégal ɓe goni eɓe jiiɗi dañde goo kayitaji Sénégal ina satte mabɓe
so ronki ɗum kadi kala nde ɓe gawoyi fof eɓe daña caɗele ɗum ɓe kolliti caɗele mabɓe e ɗo e leydi ndi so enen mima ɗon jehen toɗo diwan Sédhiou askan karantaba ɓe kolliti caɗele mabɓe fodde 150 village holɗum e wayno pom mabɓe o dewanno autoji dewanno ɗo ha yettoɗo karantaba ɗo pom o ko janɗo ɓe kolliti président de la république ina jogori arde Sédhiou ɗum noon yo wattanɓe en haqqille wawa fewnandeɓe ɗiɗo laabi fodde 150 village foof ina gonde caɗele probléme lawol guura wawa yettade hay hunde wawa yettade ɗum no ɓe kolliti ɗum ɗon président de la république beele so ari ina wawa fabadeɓe Weltar TV musidɓe Ahmad Isaka ɓe gorko mbotto kabruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Sar yallah koye walde jam Amadou Isaga Kebe Sédhiou naɓe ene keɓo gam jaɓɓade hoorejo leydi Sénégal ñande nogas e jeegoma nduɗo henna lewru ndu gonɗena altina paɗo maw yuɓɓintona wonande taw ko jonde yuɓɓude yurnitade ko waɗa e nokku o kene ɓamta kadi nokku o ha ɓuura yarude yeeso sen gewi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie bato jagorɗo hanki ɓe garti e hollirde ñalawma e date wonande ko fate banggue sumgoji conseil régional taw koye nder leydi Mauritanie kame local kala ɗum noon ɓe kolliti wonata ko 13 lewru mai 2023 so tawi noon woni ko joƴƴingol ɗiɗon ɗereji ko 14 lewru mars saga minuit ha faynma nogas e tati lewru mars so tawi noon ko wullitade ɓen ɓe jaɓanaka ɗum wonata so tawi noon ko wullitade ɓen ɓe jaɓanaka ɗum wonata ko 2 lewru avril ko fate banggue wullitade so tawi ɗereji ma jaɓaka e nder oɗon fannu so tawi noon woni ko ummanade ko fate banggue campagne o ɗum wonata ko 7 avril ɗum wonata ko nogas e 7 avril ha fayanma 1 lewru mai ɗum ko ñande 13 mai wonata ɗiɗon sumgoji to leydi Mauritanie keddoren ha joni gouvernement mo leydi Mauritanie hanki arti e oɗon batu jagorɗo gam hollirde ɓeydugol jebdi ɓen gollotoɓe e nder état mo leydi ndi ha tenti gollotoɓe taw koye jimadi laamu leydi ndi ko ɓen joɓataɓe ɗum noon jebdi ndi kanko hoore ndi hanki wo lawɗini ɗuma nde gueɗe ɗe kala ɓurata rewnede lawol ko fate banggue primaji ɓen gollotoɓe hakkude ujunaje 10 woni 10 000 uguya kesso o taw kadi ganduɗa ko ɓen jangguinoɓe e kala sifa fannuji cate wonande agence goɗɗi taw ko liggotoɓe e laamu leydi ndi kene fotta wonde 2000 uguya kesso ujunaje nogasa uguya kesso o taw kadi ko ɗum koye ɓen liggotoɓe cellal ɓalli e fannuji goɗɗi kala ko fate banggue koninkoɓe leydi ndi ɗum ko guila lewru janvier guila nden ɗum fuɗɗino gouvernement mo leydi Mauritanie hanki e batu jagorɗo ɓe toɗɗima directeur kesso gardotoɗo ko fate banggue entreprise taw ko pewnowo kosam nder leydi Mauritanie on entreprise darnaɗo guila tan 2015 ton to nema beele kadi leydi Mauritanie ko jiggoyto kosam caggal leydi mum ɓuura wawde ustade on toɗɗaɗo noon ko Mokhtar Mohamed o woni toɗɗaɗo directeur kesso gardotoɗo ko fate banggue on entreprise société ganduɗa jogorɗo fewnude kosam ha leydi Mauritanie usta faggoyade walla ni jiggoyade kosam wi al akhbar jayde wonande Qazwani ne jogui fodde nder guidde suudu sarɗiyeji no leydi Mauritanie ɗo e 12 lewru fandu woni 12 lewru mars ɗum noon ko heɓanade sumgoji ndimagu tugnalgal leydi ndi ne hokkimo ɗum ko adi balɗe 60 gam yuɓɓinde sumgoji payaɗi ko fate banggue ñalɗi pine e nder leydi Mauritanie wonande soninkoɓe hanki puɗɗi ñalɗi mumen pine ɗi balɗe 5 ɗi ñalɗi hanki wonande hirde hanki nde ko hirde nde ganduɗa hollirde conce mabɓe e pine mabɓe e hollirde gueɗe ɗe ɓe ñaƴiranno gila hanki tawtorama ɗum hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani o holliti hen weltare makko mawde no fewi ten o holliti wonande oɗo hen communauté wonande oɗo hen wonande leñol soninkoɓe ko leñol ganni ɓoygol no fewi teni kadi ɓe parnoro ɗeɗo hen pine aɓe jiiɗi ɗe pine ko pine ɓamtoje teni kadi ko gueɗe ɓamtoje no fewi
ene jeeya e patrimoine mo leydi Mauritanie wo holliti hen weltare makko tene kadi wo holliti aɓe jaade ɗeɗo hen pine ha tenti noon ɗiɗo hen ñalɗi pine ɗi ganduɗa ko hanki fuɗɗi ɗo e balɗe joyya ɓen iwɓe toon to leydi Mali, Burkina Faso, Gambie, Sénégal tawi ɗum Mauritanie kame diaspora o kala ma waɗi hen kirɗeli juɓɓuri ɗum noon waɗi hanki koto stade mo olympique mo Nouakchott tawtorede yogay khalifaɓe aada kam e ɓen khalifaɓe laamu ngu kala e tawtorede yogay bismaɓe taw koye leƴƴi goɗɗi koddiɗi ɓen saran kulleɓe yuɓɓinɓe hanki o pinal mumen taw ko hollirde conce e ganni taw fawi koye dow mbadi développement kame ɓamtare e jangde e rende pine mummena suudu ñawore ndu leydi Mauritanie tribunal mo Nouakchott hanki hettima jeegomo ha hande ko fate banggue walande caɗele walande ko fate banggue wargo suufi jeenayyi lewru février ɓen kettama ɓen noon gari ko settade ko fate banggue ngoɗon wargo no yarunno sete timmuɗo tawon sete ko Fonds monétaire international yillima nder leydi Mauritanie hanki oɓe jooɗodima e hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Bilal ɗowi oɗon sete noon ko Fassini Silla on ɗowi oɗon sete mo ganduɗa taw ko sete FMI yurnitade leydi ndi Mauritanie jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie o holliti ko fate banggue binditagola daabeje gendi leydi ndi kala ɗum fuɗɗoto ko yontere fanede ɗo ha mayiɗo hitande 2023 guilay nayyi mum gueloɗi mum baali mum beey mum haɗen gueɗe kala gande siftinde on loni kame pelle goɗɗe balloje ko fate banggue gurdam daabeje ɓe kolliti so tawi daabeje gandaka no foti wone leydi ballal mum weeɓata ɗum noon ande tongue no foti ande kadi no foti wallirede beele ɗum ɓuura wawde yaadude e jamanu sen giwi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paaɗena to leydi Mali to cercle to leydi Mali to cercle mo koro ko yimɓe ɗiɗo bifta toon ɓen noon ɓe bifta ko hakkude wuuro wiyetengo Bargo hakkude wuuro wiyetengo Bargo kame Pepa ɗon ɓe biftiɓe noon ko worɓe wonɓe motoje ne joguiti armeji kono andaka noon holtoɓe nawa e nder oɗon diwan to Ansogo walla mbiyana to e nder oɗon diwan andaka noon holtoɓe nawa ko ɗiɗo woɗɓe kadi kañumenne mbasi pittali mumen ɗum koye nokku biyeteɗo ɓen ɗiɗo mbasi yimɓe ɗiɗo woɗɓe mbasi pittali mumen kamɓe noon ɓe mbasi pittali mabɓe ko yinnode joƴƴindeɓe ko fati banggue pittol arsenal taw ganduɗa ko artisanal fewnira hakkude jungani kame nokku biyeteɗo Yuro hakkude jungani kame Yuro ko ɗon ɓe jinno joƴƴinde ngolɗon pittol noɓe kewi tuforade e kala saaha gam yoɓade pittali ngol noon fetti koye dow mabɓe kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe yaadu jaam wullitade caɗele taweteɗe e nder diwan mo Bafulaɓe sukaɓe yonɓe firuɓe koyngal mumen gila tan to Bafulaɓe ha jetti Bamako dañi hanki o joɗodade colonel Assimi Goïta tagguiɓe noon fiide koyɗe yarude kene tolno e kilométre uji kewɗi poɗɗidani kala ko wullitade wonande yiddeɓe ko wannede pont maayo ngo Bafing hakkude mum e Bakoye ɗo ko caɗele mawɗe woni ɗon ɓe jiiɗi ko wanne ɗon bague nde tawno aɓe jogui ɗon caɗele mawɗe no fewi ha tenti noon so tawi ndungu ngu ari ɗum jeeyi sababu fiideɓe koyɗe kono ɗo saaha laamu transition ngo leydi Mali jaɓaniɓe ɗen gueɗe ma toppite ko ɓuuri yawde dogamol to hen iwɓe diwan taweteɓe nder diwan mo Ansogo to Tin Hamma ha vraiment to tessita keeɓi balle mawɗe hanki ɗen balle noon giwi koye pam ko fedde mondial windere hewde wallude ɓen joguiɓe caɗele to banggue guura wonande ɓen dogamol to en taweteɓe toon hewɓe hen keeɓi ko wayno koye pooye no potiri won hen pooye tokose keeɓi goto kala ko ujunnaje jeegom e temedde nayyi mbuɗu taw koye koppareje franc CFA woni 32 000 franc CFA so tawi noon ko pooye mawɗe ɗe keeɓi ko ujunnaje sappo pawɗe temedde joyi mbuɗu woni 52 500 franc CFA ɗum waɗi ko jomin keeɓi ne ɗofti ɗum nebam kosam maaro
mbele jomin ɓura kadi wasde tinde caɗele dogɓe molti ena taw kadi ngala hay ngura hay dara ɗiɗo ɗacciti golle mumena taw koye toɗɗanoɓe CNT jaɓaniɓe ngol accitgola colonel Malick Diawa ɗum ko caggal ndeɓe toɗɗa on biyeteɗo Mamadou Soro Dembele kame sori Ibrahima Diakhaté ɓe ɗiɗo toɗɗaɓe hen goto ko consulat mo leydi Mali to Chine goɗɗo koto Lyon France toon jogori fade ɗum jeeyi sababu ɗacciddeɓe ɗeɗon golle loni jiɓirde mum yonnani hay seeɗa ko fade banggue jangu wangu e koninkoɓe jam laafaji mbulaji tawiteɗe nder leydi ndi kene tolno e nogasi jeenayyi kilométre hakkude men Bandia Gara wi Antonio Guterres ko on holliti ɗum jeeyo gañima hen gouvernement mo leydi Mali Abdoulaye Diop ɓe jonnani hay seeɗa wonande konngudi Charles Michel mo ganduɗa ka woni gardiɗo conseil européen caggal nde yaltini konngudi o holliti gouvernement mo leydi Mali nana tan ɓeydo teɓɓitade e kala subaka ne yatira caggal jeeyi sababu ko ɓen sehilaɓe mabɓe ɓeɓe nangodirno ene ballodira mabɓe nan tan ɗacciraɓe seeɗa ɗum jeeyi sababu ɗo sa aɓena goni e yande ɗin konngudi noon welani hay seeɗa gouvernement mo leydi Mali jeeyi sababu Abdoulaye Diop jabtade leydi Mali ala kala ko sohli so wona hormede hono no leyɗele keddiɗe ni kormorteni Sokela Mayiga hooreji jagoɗo leydi Mali jillu mum subaka hande o faadi toon to Burkina Faso ngol jillu noon ko ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe siftinde on ɓoyani no feewi jillu hooreji jagoɗo leydi Burkina Faso toon to Bamako lamorgol leydi Mali ngam yidde jokkodiral ɓeydude hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko ngon jillu kadi oɗo hen hoore jagoɗo waɗi ma joddo e nando makko hoore jagoɗo leydi Burkina Faso ma joɗoɗo e capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi ndi maɓe jewtit toɓɓe jaaƴe baraje gartam hakkude leyɗele ɗiɗɗe ko wona ɗum ko ma o tawtore udditgol FESPAC ko mo ganduɗa ko leydi Mali woni invité de honneur wonande hitande hikkande to leydi Guinée Conakry wonande seppo jamiyamo ngo yinno wadde ɗum wonande ɓen syndicat ji kame jaydiyankoɓe de la presse privée leydi ndi ɗum ko caggal ko hande ɓe jinno wadde wonande ngoɗon seppo caggal nde jagorɗo ñawoje leydi ndi addani kayto laamu wonande jaydiyankoɓe ɗiɗi ɗum ko caggal débat moɓe mbanno ɓe noon kolliti hande o jaydiyanke natti jogade fodde nder leydi ndi ɗum jeyno sababu yidde ɓe seppude kono on jagorɗo jamma hanke o haytini on plante ɗum jeeyi sababu hande o kamɓene ɓe kaytini goɗon seppo maayo milo ne tawe kanka sukaɓe rewɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mumen ɓe jarata koye duuɓi 15 kamɓe ɗiɗo kala ɓe janggata ko tayoragal nden ɓe ñooti ha woni sanga tisubara nden ɓe jeehi to maayo yilo ngam ɓuftoyade toon kamɓe ɗiɗo noon koɓe sehilaɓe gila ɓe sukaɓe yaaduɓe toon ɓuftoyade andaka noon ko kewi ɗoɓe lototono ko ɗon noon kamɓe ɗiɗo kala ɓe jooli hen goto ko Fatoumata Savané goɗɗo ko Aïcha Camara duuɓi 15 kamɓe ɗiɗo kala hanki o noon ko hiiri ko kala Fatoumata Savané ɓandu mum yitama alda e wonki Aïcha Camara noon ene jokki yiilede suwa taw yitede to leydi Côte d'Ivoire jokkodiral hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Nigéria koko ɓeydi to banggue faggude commercial gila tan 2018 ha yettanima 2021 ɗum ko caggal jillu wonande contrôleur to ganduɗa ko douane mo leydi Nigéria woni colonel Ahmed Ibrahima Ali o holliti jokkodiral hakkude Abidjan kame Lagos koko ɓeydi yarude yeeso ma yettoyo 410,4 milliards kopreje franc CFA ɗum noon wonata ko temen nayya e sappo piccal 4 milliards kopreje franc CFA woni ko ƴelliti faggudu hakkude mabɓe ɗon ɗo 8 poste woni hakkude mabɓe ɗum noon ko rewde Abidjan hakkude Abidjan e Lagos ko Abidjan Accra lamorgo leydi Ghana Cotonou Lomé faya toon to Lagos haɗani barasuji goɗɗi tawiteɗi toon juutgol lawol ngol kono haɗani juutgol lawol ngol kono haɗani wonande juutgol lawol ngol haɗani wonande jokkodiral
to bange jeegu ɓeydade hakkunde ɗeɗo henna a leyɗele ha joni koto leydi Côte d'Ivoire keddotoɗen koolaɗo kuuɓal landa parti Laurent Gbagbo woni PPACI woni biteɗo Adjoua Damani kan woni koolaɗo kuuɓal wonande landa ka kan woni balale dokkaɗo convocation police ɗum ko ñagase nayyi ñalawma janngo andaka noon ko saabi landa ka noon holliti hen metti mum mawɗe no feewi kono ɗo saabe cabbi andude holko jeeyi sababu oɗon convocation to leydi Mali walla mbiyen ha joni sen giwi to leydi Côte d'Ivoire koto Nigéria leydi Nigéria fayi koye sumgoji présidentiel kame sarɗiyankoji ene wondi kadi Sénat ɗin sumgoji noon tijja ko ɓawo janggo woni aseɗo kene foto wonde 17 parti lumbiɓe nder leydi ndi moni kala ne fooda ene huno so tawi heeɓi leydi ndi ko ni henna gollirta Mohamed Buhari horejo leydi ndi mo duuɓi 80 ƴamtani dawal mum tataɓala ene fadi le 25 février kala hen gañiɗo tottirɗoma golɗon leffol laamu kono ɗo saaha teskama pelɓodiral sénateur goto e ndeka leydi ndi waɗi yimɓe makko wasɓe hen pittali mumen ma en gartoye oɗon kabaru to Tunisie haalande horejo leydi ndi woni Kais Saied nden haalande waji sababu mette kewɗe wonande pelle daraniɗe ɗen ɗannottoɓe ɓe kolliti yo ñaago yaafuya ngam konguɗi racisme siso mo ummini farnude wonande ɓen ɗannotoɓe ha tenti ɗanniɓe taweteɓe e ndeka leydi makko to leydi Ghana wonande landa NDC parti muɗum hanki ɓe jilloyima to John Mahama gonnoɗo hoorejo leydi ndi mo ganduɗa hande moɓe jiiɗi gembude 2024 beele ƴamanaɓe lefol laamu taw koye dow landa maɓɓe to Burkina Faso ko fate banggue wirnugol wirwirde Thomas Sankara mo ganduɗa baranoɗo gila tan hitande 1997 woni 1987 ɗum ko caggal nde ubbita ngam oɗo saaha wadde loskoji e ƴiye mum e gueɗe mum kala ko hande o wirete ɗon ɗo waɗanoɗo ñalawma hande o jogori wirete ɗo ñalawma hande woni alhamisa hande o e tawtoreɗe koreji makko kala to Somali jonte ɗiɗi pelɓodiral musgala hakkude armée Somali kamɓe ɓen séparatiste en wiyeteɓe Somaliland ha ganduɗa kene tolno 96 fittandu heddi hen kene wona 590 neɗɗo gañi hen gañande musɗe no feewi ton joolam jabberi woteji subaka hande o toon to joɗorde loni kene wona 60 leydi tawtorama ngam oɗo saaha ƴewde ko wonande ɗaɓɓade Ukraine ko yiɗi wonande koninkoɓe leydi Russie nde jaltatay leydi mum ɓen suutoɓe juuɗe mbete men ɓuuri hewde wiida ha koninkoɓe leydi Russie taweteɓe nder leydi Ukraine nde jaltata leydi ndi walla ala to leydi France l'Élysée holliti subaka hande o Emmanuel Macron hoorejo leydi France ma yuɓɓin jillungu balɗe 5 woni 1 ha 5 lewru mars e nder leyɗele 4 Afrique centrale maw tawtore sommet Libreville ko fali banggue nden kay kisal ladde kame leɗɗe toon to maayo ngo Congo nden jonde waɗata koto Libreville to Russie yuɓɓini hanki concert mawɗo no feewi on concert Vladimir Poutine tawtorama kollirɗo ma jokku libde bomboji mum e nder leydi Ukraine ha heɓa fandare muɗum on concert noon ko yuɓɓinde wonande hitande koɓe jeehi e nder leydi wonande Russie ngam umminde toon fiyande Espagne Pedro hoore jagode leydi dawani hande keefa ngam wallide Ukraine hono Europe naɓe kañumenne mbaɗi to Brésil Sao Paulo kene tolno 49 neɗɗo woni ko keddi ɗeɗo henna diƴƴe jippiɗe toon ha ganduɗa waɗi inondation ngaji kewɗi kame yerɓande ɓakke gila 19 lewru février to Gaza subaka hande o weddima recrutuji tati faade Israël waɗani ni mayɓe ni gañiɓe kono noon ñalawma hanki o wulino jawɗum ko caggal nde Israël weddi recrutaji mum faade Palestine to nokku moɓe mbiyata plus Palestine ha jeeyi sababu 11 heddi e nder ndeɗon fiyande taw ko ɓiɗɗo Palestine najo kene tolno e temedere gañi hen gañande musɗe no feewi siftindon guila hitande dari ha yettiɗo henna
kene tolno e capanɗe jeegomo Falastin najo fittanum ittama hakkunde Israila kame Falastina kene tolno Israil naji sappo woni ko mbasi hen pittali mumena musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena